الله من الشيطان الرجيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر وأعن يا كريم. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار على سبيل واتخذ قوم موسى جوجتك من بعده باو مابو عباد ذهبي باو تلك مابو إلى المناجاة أو الوتر ما يمكنها النبي موسى عليه الصلاة والسلام الذين رسول من يتقن تتي رسول وها أدور ولا محكمة دفتر التوراة رسول من يتقن تتي تلك ويمكن بيعبد معكم nden o waɗi siwaki wal ɓawoɗon allah ɓurmo o ɓedde ñalɗe sappo waɓe biyagol man o acca non noon nde o ɓeddigo ɓawo nam jonta kam yaake ley wonta hada kawmo moussa min mbaɗi yiɗo ɓawo ɗinduki mako ha mowiɗu allah go ha migatugo yaake man ha nder ñalɗe sappo ragareje ɗen ɓe wi nder maje on jonta ka ɓeɗo man gaɗi watta hada kawmo moussa yimɓe moussa jogitake min mbaɗi ɓawo mako ay ɓaɗo ɓe haami ɓawo dillugo maako ilan munajati fa wonɗotirki ko wiyete munajatu ɗo kanjum woni ferwidago goɗɗo ɓe gewtida a andi ha dede o yehiman ɗo en jaggino o yaadu ɓe malaikaji jibril amma malaikaji jibril nanayi dede ko allah wolwanimo to hakkon kadi o watta hasagawo musa ɗo ɗum arfitaki qissa dow qissa on allah ɗo yeccano nda nabi musa alayhi salatu wassalam o yehi ha allah seniɗo ha migaɗo ha inorde ngam ha allah seniɗo hokkamo deftego nden jotta o wiwatta kadagawo musa wawol hitata kaymo haala tokkidirki wawu to arfitama ɓe wawu ɗo wiyata ɗo arti nden ɗo tokki wiyata kadi jotta kam nda ko o wino arande nden o wiwatta kadagawo musa gawnu musa man ɓe jogitake ngaari ɗo yaake musa man dilli ha jawmirawo go nayi o wasino nden ɗiɗo annabi harun wa asli fi gawmi wala tattabi sabila almufsidin yaake man ɓe o dilli go yaake nden nden won kamɓe man ɓe nastire wogo ngaari ɗo ɗo wiɗi anna ibadatahu muɗisina kanat zaman al mukalama ngam wakkati rewki maɓɓe ngaari ɗo laatake ha zamanu allah wolwanimo في مدة العشرة الأيام الزائدة فوق 30 حاجز دنيالوما جسابو بسديل دنيالوما جسابايتاتيكو دنيالوما جسابو من درماجة دون أنك دي جونتا كام يبنى مامو جوجيتا كنغاري بودو روا غاري مانبو أن سبيلويا أي بعد ذهابي إلى المناجات من خليهم ويسودي تورا لمابي خليهم دومي ɗum kuje on ɓe no ɓe fawnorto ɓe muɗum wiyete huɗiyu kuje ɗe ɓe gaɗata ha dande malla ha noppi malla ha juuɗe koji kosɗe ɗum man pawne ɗe nden wiyete huɗiyu allahi sta'aruhu ɗum ko ɓe wuyino ɗum min gawmi fir'auna ha yimɓe fir'auna bi illati ursil be sababu mangal fa bagiya indahum sey ɗum hori hen maɓɓe nden ha ɗo allah seni ɗo wi min huɗiyihim ɗiyihim allah seni ɗo lencitiri kanjum man ɗum je maɓɓe on ko waɗi ɗon man
ngam dalila ɗum ɗon ko waɗi o wi yimɗo laatake daga aran yaake ɓe wu'a kuuje goo yimɓe misra kañum ñamti ci'e maɓɓe kuuje maɓɓe pat mari ɗo kadum laata ɓe ko feflotirta ɓe toyago kamɓe bo ɓe wuyino kuuje goo ngam dalila ɓangal nden ɓe hokkitayi kuuje goo yaake wontugo waɗi ɓe gurti kuuje goo sewori hen maɓɓe warti jotta kam kuuje maɓɓe kadi dari ha darde toya annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi hokku amana ha mo hoɗima addil amanata ila man itamanak wala takun man khanak hokkutu amana ha mo hoɗima tata jamba bo mo jambima Allah seni no wi min huɗi koye sontorawde maɓɓe ɗum laatake ɓe wuyino ngam dalila ɓangal on kuuje goo nde hori hen maɓɓe a andi ɓoroɓe no wayi deydei to yaake ɓangal waɗanno to woodi jayritiiɗo ɗo mari care kangeeri on man wuwan kadi leggina ɓangal be man bani israila en wuyi ɗum ha gibtinko en nden ɓe yaake goo kuuje goo hori hen maɓɓe yaake ɓe gurtata be annabi Musa bo waɗi ɓe gurtiɗi kuuje goo ɗon her maɓɓe ɗo on jotta kam Musa Samiri heɓi hujja jotta kam no moftira kuuje goo ɓe waɗi ɗum noyi ɓe jogiti ɗum hicilan gaari saaga huɗa ɗum min Samiriyu ɗum Samirinkejo kañum on ɓorwini gaari goo waɗani ɓe daga kangeeri goo minu daga kangeeri goo on o ɓolwinidi o waɗiniri ɓe kadi jonta kam o ɓolwini kangeeri man o waɗiniri ɓe gaari man nden o wi jasadan badan lahaman waɗaman ha ijilan gaari o wi ɗon ɗi laati jasadan ɗi ɓe ɓanndu lahu huwarun wodani ndi ubbano bo raaro bo ɗum kangeeri ɓe sardi on no o ɓolwini o waɗi ɗum ijilan wa hada lijlu gar haragahu Musa alayhi salam wa nasafahu fi lbahri annabi Musa alayhi salatu wassalam nde lortoy ha jaɓugo anndu haaje ko ɗon o wari o tawi ɓe ɓeɗo ufti dow ngaari goo ɓe ɗon newa ɗum te annabi Musa hirsi ngaari goo o wuliɗi ɓaawo wuli bo o jartindi nder maayoteemu kama qassallahu ta'ala fi surati taha banno amma sekiɗo yecciri ɗum ha surati taha gawlu konngol maako o wisaga hunde humɗinɗo samiriyu kañum on wolwini wasmuhu Musa samiriyu man ɓe wi inde maako Musa annabi Musa bo inde muɗum Musa amma Musa samiriyu o kana musina o laatake ɓijeeno ɓaa maako anndaka accu kanon maɗaade maako ɓe dayimo wala gorgo bo huli haade man wa wadaatu ummuhu fi jabalin seedaade maako go yaake dañimo haa hooseere sakkinimo ton toon accimo ton nden fa ahla sayan in wa kana raakiban nonna fa wadaahu ummuhu fi jabalin daade maako dayimo haa hooseere sakkinimo ton fa arsalallahu ilayhi jibril ɗon kadi Allah senniɗo leni malaikajo jibril fasala yunzi'uhu min isba'ihi ɓe mbi jibrilu laatake ɗo musidinamo ha hoɗo muɗum malaikajo jibril to wari fu waɗa hokka mo hoɗo muɗum o musina ɗon fa kana yarifuhu ida nazala ila l ardi Musa Samiriyu go o laati kadi oɗo anda jibril wakkati to nini jibbi wari ha leddi to jibril jibbi wari ha leddi ɗo oɗo andita ɗum yaake man ngam dalila o andinomo daga ara kanjum waɗi kadi jotta ka o woorimo kala nde Musa o waɗi fu o andita ɗum Musa Samiriyu laatake malaikajo jibril go wiyata Musa Samiriyu ɗo laatake kana musina bijeeno
ودعته أمه في جبل بعد ما كنت دنيمو يهي رسمه ها هو سيرتون ما دنيمو سيأتي مدن فأرسل الله إليه جبريل فصار يلقيه من إصبعه الذي ملائكة جبريل دوار هرما كورا مسلين مبيعهم فكان يعرف إذا نزل إلى الأرض موسى السامري وداتك ودعا ملائكة جبريل وكتك يمتنين جبيا لدي فلما نزل جبريل يوم غرق فرعون دند جبريل جبيا ليولاك فرعون وكان راكبا فرسا يندم الملائكة جبريل داتك لغا إبوجو فكان كل شيء وطيئه بحافرها يخطر ويسمر لا تككله لبوجو جبريل ويابي بيوت فورم ودفور ودمن كون وديون نسند إجدا ندريما بوجونتا فتفق موسى السامري لذلك دون كان موسى السامري وسي وفرني بولوارو nde o yiɓanni nda batte ha jaɓande buccu jibril go ɗon go o ferani ɗum wa alima anna hada turaba lahu asarun se o anditi kadi mbulwuldi ndi woodi batte nden kam to nini ha buccu jibril ha foto fore mum yaaɓi fu kuje kecce kuje jorɗe ma hecciɗan nden nden rima bo kam o andi mbulwuldi ha kosɗe buccu go yaaɓi go woodi batte fa ahja saya minhu waddakarahu ɗon o nokki mbulwuldi ha puccugo yaɓanno go o sigi ɗum falamma tawajjaha musa limunajati wakkati annabi musa nde huusitake dilli jonta kam wundotiran be allah sana lahu min ijla wa wada turaba fi fihi fasara lahu huwar ɗon yaake man kadi jonta kam musa samiriyu go se jonta kam kangeri maɓɓe o ho'ino go o bolwini ndi nde o bolwini go se waɗani ɓe ngaari yaake o mayi ngaari timmi o hoo'i mbulwuldi go je hoto foore buccu jibril yaɓanno go o waɗi nder hunduko ngaari go fasara lahu huwar se laatano kidi ubbaago ndiɗo ubba ɓe ɗo nana fagala musa samiriyu se wiyata ɓe yo hada ilahukum wa ilahum musa fa nasi wari ha aya o wiyata ɓe nda deweteɗo mon on ɗo ɓe deweteɗo musa fu on o yejjitimo o accimo o diɗi oɗo ɗaɓɓitoyemo ha pellel feere ɗo tawa ɗon go ni o kadi o heɓi dabare feere o waɗi a yi kalluɗo to heɓi boso seeɗa nini waɗa hunde feere o yi fa nasiya kama fi surati daha wa kana musa samiriyu munafiqan musa samiriyu gonduɗo ɓe annabi musa ɗo o laatake ɗum nafikijo ko kañum suuɗatake feeraku nder ɓernde nden wangina diina juldan be yimɓe huudan ɗuɗe fuu be yimɓe amma nder ɓernde muɗum ɗo fewni a yi nafiki en ha makka bo walano ha jaman annabijo ɗo sende o ɓotoye madina to noon nafikaku man fuɗɗi ɗo fuu bo kam haala soɗango duniya allah ren en wanzur ila rabbahu jibril haysu kana munafiqan raaru ka yefale mo malaikajo jibril mawnini ɗum on laati nafikijo wa ila man rabbahu fir'aunu haysu kana mursalan laaru ka yefa goɗɗum fayin mo fir'auna on mawnini ɗum kayum bo laatake nulaaɗo na yiwoodi ka yefa amma bawɗe allah be hoɗɗirode allah kiita allah ka yefa wala hen majum fa inna hada dalilun ala anna sa'adata wa sakawata biyadillah kadi ha bolwa ɗum ɗo woodi dalila her majum gaɓgol ɓe gaɓtaraku fo her juuɗe allah woni allah senni ɗon waɗata goɗɗo gaɓɗo allah senni ɗo waɗata goɗɗo gaɓtaro walana gooto caka maɓɓe fuu bo laawol ha sanjugo sotta no allah senni ɗo waɗi ɗo fakat gara ba ɗum haqiqa yo kam maɓɓe mbi idal mar'u lam yufdak sa'idan min al azal faqad khaba man rabba wa khaba al mu'min فموسى الذي رباه جبريل كافر وموسى الذي رباه فرعون مرسل وي بي آدم جدum neɗɗo to ni tagiraka gaɓɗo daga gilla azal daga aran ko allah tagiri mo allah waɗayimo gaɓɗo ka nden tan mo mawnini mo kayum ma rusɓake kayum man ko yelata ha maako ma rusɓare waɗi ngam to nini allah waɗi goɗɗo gaɓtaro na o gaɓɗo ɗo no a waɗi fuu a hisata kanko man bo o hisata nden o waddi hujja man o wi fa musa allazi rabbahu jibrilu kafiru nda musa samiriyu
mo malaikaɓe jibril mawnini ɗum kanko bo laati o kefeero o musa allaji rabbahu fir'aunu mursalu nden musa mo fir'auna ƴaƴanɗo way kay on jawmirawo yimɓe kay on deweteɗo mo mawnini ɗum kay bo laati nelaɗo a yi bawde allah seniɗo kadi har ɗon ɗum kadi sey goɗɗo dingatoraago allah seniɗo kala wakkati fof be o hando ɗum allah waɗani en ha qur'anu men en ɗo janga idina sirata almustaqim sirata alladina anamta alayhim kala ñalomare kala darde ha julde fof en jangan en ɗo toro allah seniɗo kanda sey laata ɗo yahandir nder ɓernde goɗɗo oɗo nana ko wiyata man na oɗo ɗari yima o nanta ko o wiyata o nanta do'a maako kadi ha ɗo o wi'en musa samiriyu ɗo kanko ɗo ɓi jeenu yo ɓi jeenu ɗo to nini tawama ha yimɓe en ɗo yiya ɗum ɗo wudda waɗa ɓe daya ɓiɗɗo go sey ɓe gudina ɗum sera lawol to wudini man ɗo sey ɓiɗɗo man hoose o yaha o rabbe jotta ka to o rabbirama tarbiya islama o ummi o julɗo kadi inchallah en ɗaɓɓitata jotta kam moy dayi mon moy habaru feere to allah reenen kadi to yimɓe feere on hoosi mo yahi rabbi bo o ummiran dow dina maɓɓe wala seko sam nden waɗugo deede ha nokkure rabbete ɓiɓɓe famarɓe ko ɓiɓɓe atime en ko irin gudinaɓe banni man ha meɗen ɗo ɗum famɗino allah fondi en jonta en yi ɗum waɗama saare man ɗon ha bamyagato non saare wonde feere bo ɗon ha selɓe ɗaranto amma je woni ha selɓe ɗaran ɗo goɗɗo mo waɗi man kanko na goɗɗo dina men amma hawtade ɓe non fuu oɗo wallitoro be julɓe jotta fuu wodi ɓinguel meɗen ɗo yaha jangina toon yaha jangina ɓikkon man ɓe o mawninta toon ɗo kadi ɗum man ɗo ɓi adamajo ɗo neɗɗaku muɗum serene nonnoon ɗo wudinama o tawi o wudinama ɗo o hoose modiɓɓe ɗo mbiya to goɗɗo tawi ɓinguel gudinagel to tawi be jawdi ha yimɓe feere banni sakkilta ɗo waɗan be jawdi ɗo kadi jawdi man ɗo hoosa o rabbira ɓinguel man taw to jawdi wala to o hooyi ɓinguel man hokkita baytul mali to baytul mali ɗon ha julɓe kañum rabbata ɓinguel man to baytul mali wala bo noy waɗete to woodi goɗɗo boonuɗo wi kañum efti mawninan mo yo acca o mawnine to ɗon man heɓaka lismake dow mobgal julɓe fuu dole maɓɓe sey ɓe rabba mo o wudintake ngam ɓi adama ɗum allah seniɗo wi waɗagal karramna bani adam ɓi adama ɗo be karama muɗum yeɓatake yo ni ɗo to tawama ɓiɗɗo wurama ɗo banni waɗete ɓe mbi to tawama ha nder ci'e heferɓe taskitiɓe kadi ɓe dañimo man ɗum heferɓe to tawama ha ci'e julɓe bo taskititte ɓe dañimo man ɗum julɓe amma na kanka jotta ka no o mawniri kanjum woni ɗiɗete kadi goɗɗo mo hoosimo mawnini mo jangini mo ha o laatake o nafi o hewti ko o hewtata ɗo on man ɗo ɓe ndonotirta ngam daygol wala hakkunde maɓɓe ɓe ndonotirta amma rabbugo mo kam wajibi dow yimɓe kadi ɗum ɗo sey yimɓe anda ɗum en bolwi ha siya atime en woni bana ha bamiyaga ɓe selɓe ɗaran ɗo yimɓe jam en jawle kadde hefte baɓe man banditire be jawle moɗon ngam sona jawdi ɓen man ɗo ɓe jogatake sona jawdi ɓen man ɗo wala no ɓe jogire ɓe ñaman ɓe jaran ɓe koltan ɓe ñawan ɓe ñawde ɓe janginte ɗum fuu majum ɗum ɗaɓɓiti jawdi en anda ɗum ɗo ɗum hunde waɗeteɗe miɗo yecca on mi wi ha yiilaɗo am ha min yiilata ɗo min yahimo ha leddi burkina faso to won saare wonde feere ɓe jippini min saare mawnde amma kala ko moy fo suudu muɗum ɗo deyde leeso ma be tabule ma be korwal ma tan ko ɓaawo suudu ha penɗel feere woni taw ɗon man ɗo sey mi jaɓi yimɓe man ɓe wiyam ɗo saare atime en on nde ɓe wiyam saare atime en ni sey woni ko nasti ha hakkilo am mi faami saare atime en on ɓe mahi amma ho'ugo atime en wara mofta ha pellere woore ɗi en ndinti ɗi pat ɓe gaɗantena yi ɗum caɗɗum asede ɓe heɓi jawdi ɓe ñiɓi saare atime en jonta kam ɓe waɗa ban yaake rentré l'école ɓe hokka ɓe ɓe soodana ɓe nécessaire ji l'école fuu to wototiri woodi mo ñawi ɓe ñawda ɗum to woodi mo holi ɓe holtina ɗum to woodi haaje feere ha nder ceede ko ɓe jaɓata goo o wi ɗum saare atime on ɓe ngari to hawtirde ɗo waɗa goo yimɓeji gara jippoɗon ceede man ɓe hoosa ɓe nafka dow ɓen man kadi ɗum kuuje on ɗe yimɓe heɓrata mbar jaari her muɗum
haba lesɗe feere ka ɗum annda ɗum hukuma ɗo waɗi ɗum dawrani ɗum boɗɗum ɗo ayni ɗum taw haala Musa Samiri o ibnu zina ɗo waɗi en bolwi ibnu zina ɗo wala junuba kanko ɓi jeenu wala junuba ɗume aybe maako baa maako be dada maako kamɓe on yedduɓe Allah kamɓe on hawti yeddi Allah ɓi jeenu kanko bo to o laati ɗo rewa annaba luttuɓe rewrata Allah o nastowo aljanna yimɓeji acca haalaji ɗi wolwata ɗi wala hujja ɗo way ɓi jeenu kanko ɗo na o tayre haram o waɗi nini o tayre haram kanko waɗi hoore maako o tayre haram na a yiyata baa maako be dada maako on haram may ɗo kamɓe ɗaɓɓitiri haram haa ɓe heɓi ɓe dañimo na o wala ayiɓe goɗɗo feere ƴami o wiyata ɓiɗɗo debbo ɓi jeenu on man mawni o yiɗi te'ugo ɗum nden ɓe mbimo kaayi oɗo naato goɗɗo te'imo kanko be leñol maako fu ɓe nastata aljanna wimo a wiya goɗɗo man kanko on naadata yimɓe man aljanna na te'umo nden ka jotta kam nde o ɓi jeenu ta o te'e o acce kadi o mawni o ñuufi o yaha o jeena kadi bo o daya ɓi jeenu kayum bo te'atake jeenoya kayum bo ɗo kam tan islamay tami haɗugo na salla silwol man ngol dayan ɗuuɗɓe bo en ɗo yiya nder maɓɓe to te'ama man ɗo jooɗa wala fitina sam to Allah seni ɗo renen ɓe hufutugal daftigal ngal ni o wiyata ngaari ngo Musa Samiriyu kayum woni mo maani ɓe ngaari man to o wiyata lahu fu'aadu woodani ndi hubbaango ay sawtun yusma'u ndi woodi sawto nanetengo in galabaka dhalika bi waɗɗi turabin lladi akhadahu min hafiri farasi Jibril leddi kangeeri ɓe sardi goo firnditake jonta be dalila wandinki leddi ndi malaika nde Musa Samiriyu ho'ino haa hoto foore puccu Jibril go fi famihi wandinki leddi man nder hunduko maari nde o rufi leddi man nder hunduko ngaari goni to ɗoɗɗon sey jotta kadi ubbi fa inna asarahu lil hayati fima yudaw fihi batte hoto foore puccu noy wiyete malaikaji Jibril ɗo ɗum wodani ɗum ngendam ha kala hunde man ko waɗa toon fuu wa mafulu ittahaja sani majufum ittahajahu ɗo ɗumejo wiyata ay ilahan ɓe jogiɗake ngaari bo deweteɗo alam yaraw annahu la yukallimuhum Allah ceniɗo wiya alam yaraw bela ɓe andana ruya ha ɗo ruya ilmiya na ɗum ruya nazariya ruyaji man ɗiɗo mari mana feere feere alam yaraw bela ɓe andana annahu la yukallimuhum kayri may ndi wolwantaɓe wala yahdihim sabilan ndi andataɓe ɗatal kadi nde ndi laatina ɗum deweteɗo kana wolwananɗo ɓe andaɓe kadi fa kayfa yuttahaju ilaha ndi haddataɓe ndi wolwantaɓe noy kadi ɓe jogitirta ndi ɗum deweteɗo ittahajuhu awtade ɓe ɓanniman ni hamɓe kam ɓe jogitake nde ilahan ɓe jogitake ndi ilahan deweteɗo wa kanu zalimin Allah ceniɗo wi ɓe laatake ɓe tooniɓe bittihaji ɓe toonoriɓe ɓe jogitirti ngaari ndi deweteɗo to deweteɗo ɓeɗo kam sey Allah tagɗo asamanji e lesɗi mo yottayi tagugo kam fuu yottayi reweego kadi to ni Allah ceniɗo wi ɓe laatake ɓe toonoriɓe ɓe rewgo ngaari ndi walamma sukita fi aydihim wa ra'aw annahum qad dallu walamma sukita fi aydihim wakkati yani e juuɗe maɓɓe yani ha juuɗe maɓɓe ɗo noy ay nadamu ala ibadatihi wakkati nde ɓe gasmiti dow rewukiɗi wakkati nde ɓe gasmiti dow rewukiɗi kayri kaarigo ɓaawo wartuki annabi Musa sukita fi aydihim non ira bo sagada fi aydihim sagada fi aydihim ɓe sukita fi aydihim ko muyrete ɓe man ɗum bolirgol arab en on annda ɗum wato wasmirru on goɗɗo to wasmitake to hunde metti o fu ayi o gatita hoondu maako nayi sagada fi aydihim kamɓe go nde ɓe gatiti juuɗe maɓɓe ɓe wasmitake jotta kam ha rewugo ngaarigo ɓaawo annabi Musa nde warti ɗo ɗon nden ɓe wiyata noyi dalila wasmirgu maɓɓe go o wi walamma sukita fi aydihim fiilu mamniun masuli wal jaru wal masulu maiko fa'ila to ɗo kam oɗo wolwa haala goɗɗo feere kadi ana na won o wolwata ɗo kamɓe go wakkati nde ɓe gasmiti ha rewugo ngaari go wakkati wartuki annabi Musa ay nadimu ala ibadati ɓe wasmitake dow rewuki ndi wasmitago bo a andi numugo hunde ko waɗi no nden ɗum metto ɗum ko waɗi o waɗi non man wara aw se alimu ɓe andi kadi annahu qad dallu ɓe anditi fakkat hamɓe ɗo ɓe majji
قد ضلوا بها بمنجر بيره وغارندي وذلك بعد رجوع موسى بولوادم دو باو سو itaake annabi Musa naw dilli ho walluwaje tawreta ko de be wasmiti kadi ga alube bi la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana to ni jawmirawo meɗen hinna en o farana en o wiɓi ya'i watta'i la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana bilya'i fihi ma hermaji ɗiɗi fu watta'i non beete her fiiduji man ɗiɗi fu قالوا لئن لم ترحمنا ربنا وتغفر لنا جومراو أمين تو أهنا من أفرناي من لبوت جومراو أمين هنا من فرناي من لنكونن من الخاسرين والله من لا تطندر رسبيبه من لا تطندر دوئيبه من لا تطندر بن بهاجة مولوهم تتا non jama kilo futo wadi gedal kam to wodi gedal ha khairu to wodi hakilo to huwi gedal o siftoran kadi to ni o tuubay to Allah hinnaye mo ɗo yaakene mo heɓata hinnaye Allah ɗon kadi jotta kande ɓe wasmiti ko ɓe kefti noon ɓe mbi noon lanakunanna min alkhasirin walamma raja Musa ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين قال الله جل وعلا الدجاني دمودوي ولما رجع موسى إلى قومه غضبان وقت موسى سقط كايم بمم ويهي جوتا كما ميغاتو إينور دي الله دو يهي الله ولواني محكم وأدعو توريتا إن جنجينو أدعو من ديدنا دجيدنا دجينا إنكو دسفو jotta kam de hoyi anduwaje goo raja Musa lotti ga gawmi fa yimɓe muɗum gadbana tikkuɗo min jiyati miggoye jiha maɓɓe o tikkani ɓe asifan cuniɗo sadidul husni sata sunojo qala lahum o wiɓe bisa ma halaftumuni bisa ma halli hunde ay bisa khilafu halli lutuki halaftumuni ki on lutiyam خلفتموني حل لوتول لوتيا من بعد باوام خلافتكم هذه يسوع أشركتم سلوتو جمون حلف جمون دون أجين ون دو دينا دل باو دل دينيغو ون غادي ون أجي ديناغو ون حولني أن بيتنا من دور وغاري كاي كوغال غال كوي كوغال كاندوغال أجبتم أمر ربكم كادي ون يودني أمرور جومراو مودون أن المانا أعجبتم وعد ربكم الذي وعدنيه من 40 كدي واليومني إنك على جنيد إنني يمهاني لجبائي نايدونا وقال لأننا وعددتم موتي وغيرتم بعدي قال إنني يمهاني لجبائي ناي نزومي لجبائي تتمي ولو بدي نزومي لجبائي بأوري لجبائي ناي مدني ملوراي لوضو ودي جوتك مماي كدنا tammi mimayina kama gayyarat al-umam ba'da anbiya'ihim kanju wadi kadi on wayli dewal modon banno ummatoje bo gayniri no dewe mabbe ba wanna bo en mabbe on tammi jotta kam mimayi kadi kanju wadi sanji dina do na on warti on dole wa goddum fere kadi haddi lutu ki on lutiri baawo man ajiltum amara rabbikum on yawdini fi jawmirawo urore jawmirawo on kadina وألقى الألواح يا كما النبي موسى سكني الدواجه الواح التوراة الدواجه توراتكو ددينا دجينا دجينا نكو دسبو وسكني ده غضبا لربه كم تكنا غو جومراو ماكو فتكسرت نفوسي وسكني الدواجه من دون
ayitu goɗɗo ɓerni yaake feere huwan hunde wonde feere yo hunde nde o huurata lawlaw yaake feere o famata no o huurata ɗum to konngol feere ɓe mbi banni o sakkiride nde fusi amma ɗo konngol gotol handen konngol tafsiroɓe on o wi hada ahadul aqwali ɗo gotol nder konnguli wa qila innahu takassara albadu wa baqiya albad konngol feere wi wakkati o sakkini alduhaje man goɗɗe kam fusi goɗɗe bo fusayi to wa qila almuradu bi ilgaiha waɗiha konngol feere wi sakkingo man ɗo namba sakkingo hunde dey o wallini nde tan o wallini nde seesi ko waɗi liyatafarraga li mukalamati ahi to ɗe ɗo ha juuɗe maako oɗo wolwana derɗi ko annabi haruna ko nayi o ferwaki o wallini anduhaje ko kam dalila ha wolwana derɗi ko annabi harun falamma faraga ahjaha bi ayniha wa lam yasrab minha shay'un wakkati nde o timmi wolwango derɗi o timmini wolwango derɗi ko annabi harun go o hoo'i anduhaje go wala ko fusi amaje wala ko waɗi nde sam kama haqqaqahu to banni o wi bana o wolli ɗo non baydawi kay ko tabitini ha tafsiru remuɗum to o wallini nde on ha algal alwaha ɗo o wallini nde nonnon na o sakkini nde ha ɗe fusi ɗe fusayi ɗo ɗum konnguli tafsiroɓe kadi annabi musa alayhi salatu wassalam wakkati nde o wallini anduhaje go ko bo o sakkini nde banno wiira o ɓerni kadi o ɓerni bo ngam dalila ɓe ɗo rewa ko luuti jawmirawo maako kanjum ɓerninimo wa ahja bi rasi ahihi se o nangi hoore derɗi ko on man bo mawnotomo annabi haruna mawnotomo ɓe duuɓi tati kay woni hamma maako ay bisarihi bi yaminihi o nangiri gaasa hamma maako go ɓe jungo maako ñaamo wa lihiyatahu bi shimalihi o nangiri wakkude muɗum bo ɓe jungo maako nano yajurruhu ilayhi oɗo dasa on ko wara her maako gadaban ngam tikkere ngam o ɓerni nde o lori o wima oɗo go la hakkilan yimɓe am ɗo to a hakkilani ɓe bo tata tokkitan ɓe hakkude maɓɓe kaddude nden o wari o tawi ɓe ɗo rewa ngaari kanjum kadi waɗi o ɓernani derɗi ko oɗo yiya ba rammiɗi kadi nde allah wahyanayi mo ndano ɗum waari ɗala sey o wiyata yamna ummi ɗum giraji ɗiɗi tabitiɗɗi derɗi ko annabi haruna on ƴewnimo wiyata mo yamna umma yaaɓi dada ko yamna ummi yaaɓi dada bi kasril mimi wa fatiha be masuki mimi les ko masuki ngol dow fuu arada ko annabi haruna muyi ummi ya alɓi dadam wa dicruha aldafu ɗigalɓi wollugo dada ɗo kañum ɓurata enɗingo heedi ɓernde o wiɗo jawabu lima yugaɗu jawabu ha ko wiyete inna haruna saqibu musa haruna ɗo o sakikejo annabi musa nden kadi fadi maktasara fi hidabi alal ummi e ko waɗi annabi haruna rammini kadi ha wolwango annabi musa dow dada tan o wimo yamna ummi yaaɓi dada o sakikejo maako bo wa kana harunu kasira lhilmi muhibban fi bani israil annabi haruna o laati ɗuɗañeyaljo o giɗaɗo bo ha bani israila yahude وهو أكبر من موسى ب3 سنين ولاتي ومونة النبي موسى بدوبتتي ɗon bo wakkati nde o nangi wakkude maako be hoore maako be gaasa hoore goo ɗon annabi haruna wiyata mo yamna ummi yaaɓi dadam innal qawma stad'afuni andu yimɓe ɓe ɓe tampiniyam wa kanu ɓe nesi ɓe arabu ɓe waɗi yaktulunani no ɓe mbaranmi fala tusmin biyal ada tata jalnu konne en be am le la tufri biyal ada ta sennu konne en bi hanatika iyaya be yawnuki mayam to nini ɓe gi a waɗi am banni na ɓe giyan ɗo ɗo kadi a yawniyam yaake man ɗum fottanan ɓe ɗum ɓe seyorto be majum kadi ta waɗu konne en seyoro be majum nde be hewtirgoen be hunde hallude be hunde nde handayno ɗum waɗa wakkati nde o wolwi bannigo kanko annabi haruna o andini annabi musa ɓe jaalake mo on dow hunde man nayo o acci ɓe ngam o habdi be maɓɓe no o habdata fuu tata ɓe ndewa ko lutti allah amma ɓe calanimo be ɗeɗe nde musa samiri waɗani ɓe ngaari goo ɗon on ɓe husiti dow maari kadi ɓe ɗon ndewa ɗuɗɓe nder maɓɓe o wiyata wala tacci annima algawmo zalimin an ɓidadam tata waɗam nde hawtade be yimɓe toñiɓe toñoriɓe ɓe ibadatin asli feere uki ngaaru ɗum mo akadati heedi nangeki ta waɗam ta fondam be maɓɓe
kamɓe ɓe kana a yiɗɗa geddal maɓɓe wangi min bo a andi na mi rewowo gaari mi rewday gaari be maɓɓe kadi tata hawran be maɓɓe ɗon ko kadi nde annabi haruna wolwi banni gaala si annabi musa alayhi salatu wassalam wiyata rabbi firli wa li ahi o wi rabbi jawmam ikfirli faranam ma sanatu bi ahi ko kuurumi ɓe derɗam wali ahi faran derɗam bo asrakahu o hawrimo fi du'a yer du'a irda annahu ngam yerdinkimo wa daf'an bi shamatati bihi e duñaago bo jaloore her maako o waɗi banni ngam jotta kam konne en to nani banni andi kadi o yeeɓaaki ɗum kadi qala wiyata rabbi firli lamma tabayyana lahu ujru akhihi nde ni gerɗol derɗi ko annabi haruna wangi kadi yaake nden jama'ahu fi du'a istitafan wa irdan lahu o hawri derɗi ko annabi haruna ha du'a ngam enɗitinkimo non yerdinkimo bo ha o heɓa o yerdo kadi jotta kam ko ɗo iman ɗo nde nini o torani hoore maako yaafuye be derɗi ko annabi haruna fu yaafuye nden o wiyata wa adkhilni fi rahmatika wa anta arhamur rahimin to wa du'a o wiyata asrakahu fi du'a irda'an lahu wa daf'an li shamatati bihi o hawri derɗi ko annabi haruna ha du'a ngam dalila yerdinkimo be yerbugo jaloore bo accamo wa arqilna naadu min fi rahmatika nder hinna e ma an jawma rabbi a yisike annabo en ɗo ɓurna fu ko ɓe ɗoorto rabbi ɗo ɗuuɗi an bo tata yejjudugol ɗoor ɓe rabbi ɗo ya allah ya rabbi ɗoor ɓe man wa arqilna fi rahmatika naadu min nder hinna e ma wa anta arhamur rahimin an ɓuri hinnowo hinnotoɓe fuu an ɓuri enɗowo enɗotoɓe fuu annabi musa alayhi salatu wassalam o doori banni qala taala allah ɓagiɗo wi inna alladina ittakhadhu al-ijla الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم قال الله جل وعلا إن الذين اتخذوا العجل أن بن جوجتي بغاري إلها دويتيدو سينالهم غضب سيستي كره هewtan ɓe azabun yangata hewtan ɓe min rabbim daga jawmirawo maɓɓe ɓen jogitiɓe gaari goo na jotta ka wakkati annabi musa alayhi salatu wassalam dillino ha miigatu rabbi inorde jawmirawo maako ha o jaɓa anduwaje tawreta ha nder balɗe sappo ɓesdaɗe goo ha o wasino derɗi ko o wiyata oɗo lutamo ha yimɓe maako wa asli wala tattabi sabilal mufsidin wonu ha maɓɓe bo tata tokkuɗatal poɗɗitoɓe nder maɓɓe ha o dilligo ɓawo ɗo ɗon musa samiriyu mahani ɓe gaari nden ɓe ɗo rewani allah seni ɗo wi nalladina tahajul ijla anduɓen jogitiɓe gaari aywa kanu 600,000 ɓe laatake ɗum yimɓe 50,8 50,8 ɓe ka fu ɗo rewa gaari wa baqiya 12,000 lam yabudu ha nder banu israila en wurtidiɓe ɓe annabi musa daga misra ɓe heeri mayo maliya goo 12,000 on lutti rewa e gaari nden kamɓe fu ɓe 18 kadi li anna jumlata man abaral bahra ma musa ngam mobgal ɓen erduɓe mayo ɓe annabi musa o wi 620,000 1920 to 1920 ɗo o wino 1920 kam fuu ɓe laati kamɓe rewe ɓe ɗo rewa gaari go lutti 12,000 kañum on tan kadi lutti rewa e gaari go ɗon bo kadi o wiyata ɓeɗo man ɗo innallazina anduɓen ittahajul ijla ɓe jogitake gaari ilahan ɗeweteɗo sayanaluhum sese hewtumama ɓe gadabum tikkere azabun yangata hewtanɓe min rabbihim daga jawmirawo maɓɓe wa jillatun e tosku fil hayati duniya her ngendam duniyaru fa uzibu se kamɓe korewɓe gaari go ɓe jangitira be ɗume bil amri bi ganni anfusihim be umrore ɓe mbara nafsuji maɓɓe kadi goɗɗo on titama wiya mo baru hoore ma kana ɗum sadi
e noon on kadi ɓe mbarugo nafsuji maɓɓe man ɗum waɗi jonta ka yimɓe ɓe rewawi gaarigo dara wakkere rewɓe gaari bo dara wakkere ɓen man ɗo ɓe kafaje ɓeya bo juuɗe mere nden Allah yofti yibre dow ɓeeɗo man tata goɗɗo yiya bandum enɗa ɗum ɓe rewawi gaarigo mbara ɓeya man ni Allah seniɗo waɗi o ɗon bo kadi Allah seniɗo waɗi ɓen man ɗo nde o wino saynaɗuhum gadabum ayya gada on hewtanɓe min rabbim daga jawmirawo maɓɓe yangada man bo fil hayati duniya daga ngendam duniyaru ni fa udhibu se ɓe jangitira kadi bil amri ɓe umuki bi qalbi anfusihim wargo nafsuji maɓɓe to ɗon man kadi wa duribat alayhim dillatu ila yawmi alqiyama non tosku bo fiyama dow maɓɓe ha yaago yande dargal Allah seniɗo waɗi ɓen man ɗo luttuɓe nder maɓɓe toskuɗo dow maɓɓe ko goɗɗo man ɗo yahudajo o mari duniyaru fufu to yi suɗere woore ha ma o yankinante ha o heɓa nde tosku on Allah seniɗo waɗi dow maɓɓe to a yi goɗɗo yumitanan hunde duniyaru fu andu tosku waɗi kadi Allah seniɗo wi wa kadhalika najzil muftarin wa kadhalika banani kama jazaynahum banno min garjiri ɓeɗo rewugo lawru be toskuɗo maɓɓe be umrugo ɓe bartotira nasjino no min gardirta muftarina kasoɓe fewre alallahi dow Allah bil israki ɓe hawringo Allah o gayri e tana muɗum yo fakat jam hakkilo fu andi yo Allah seniɗo kanko o goto wala ko nandi e maako ma sakku goɗɗo numayo ha horanamo be dewal yimɓeji way mbiyanɓe yo ɓe ndewaɓe ha kamɓe man ɗo ɓe setanɓe yande dargal ɗum fewre goɗɗo mbi'o non man o fewi mo ɗowtani mo way kayum ɗo rewa mo rewata Allah o hisnan ɗum yande dargal bo ginnaɗo puɗɗanmo ma kadi an be maako fu Allah on tagi on nden o wiya ka jagganam ɓittan yande janngo mi naadete aljanna kanko jeeyi aljanna na to ɗon man ɗo kada ko Allah seniɗo wi wa kadhalika najzil muftarin banani min garjata kasoɓe fewre fu alallahi dow Allah min israki ɓe hawrango Allah wa gayri e tana muɗum ɓe ɗo kawtana Allah ɓe ndewda Allah ɓe tana muɗum ɓe tagdi muɗum nden yo to goɗɗo ƴowni ɓe haɗi ɓe tata ɓe gaɗa noon bo ɓe giya oɗo man on musrikijo kamɓe on way kamɓe on yimɓe diina e goɗɗo diina ka tokkoɗa nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ragarejo annabo en nulaɓe nden bo kanko on ɓurdi kala moggal tagle fuu to nini a tokkake mo dow sunna maako an tamminirte kisdam to a tokkake mo dow sunna maako an tamminirte aɗo rewa Allah to a tokkake mo dow sunna maako an tamminirte gonɗo dow goonga nden ka heɓan kisdam accu kadi ko luuti ɗon kam fuu addinu qala Allahu wa qala rasuluhu wa kadhalika annabi bana ni banno min garjiri ɓeɗo ɓe rewi gaari ɗo be umrugo ɓe mbara nafsuji maɓɓe be fiyugo toskuɗo maɓɓe najjino noon min garjinta al muftarina kasanɓe fewre alallahi ɗo Allah bil israki ɓe hawrango Allah wa gayri e tana majum walladina amilu sayyi'ati summa tabu Allah seniɗo wi walladina ɓen amilu sayyi'ati huuɓe kuuɗe kalluɗe summa tabu hoti ɓe tuubi ɓawa ɗon raja'u an ha ɓe lorti ɓe acciɗe min baadi ha ɓawo ɓe huwina ɗo e wa amanu billahi ɓe neɗɗini Allah inna rabbaka min baadiha andu jawmirawo ma ɓawo tuubu maɓɓe ɗo lagafurun lahu allahi o faranoɓe rahimun ɓe himkinnoɓe derɗiraɓe julɓe sappo jaragareje ɗo titi e na lewru sumayeru ndu fufumaru ndu ɓuran lebbi goɗɗi caɗinoɗi nden sappo jaragareje garanɗe ɗo bo kanje bo ɗe ɓuran ñalɗe caɗiɗe ha nder lewru sumayeru nden laylatul kadri ɗon nder maaje kayre bo nde ɓuran kalaje e maaje caɗinoɗe fuu ko woni ɗo men tinago min be mamomi waɗa geddal kam to a yiɗi ngal famɗi to yiɗi ngal mawni numu Allah geddaɗo kanko woni mawɗo to ɗo kam lismake ɗo men tubago kadi ha ñalomaje ɗe gonɗen nden hanje e jemma maje fuu tuuboɗe tuubu lamgu Allah seniɗo wiyen walladina amilu sayyi'ati ɓen tuuɓe gedde man ɗo ɓe none maje no ɗe gardi fuu ɗe pamare na ko ɗe mawɗe summata hoti ɓe tuubi rajawu an ha ɓe sokkiti ɓe acci ɗe gedde man ɓawɗon ɓe acci huwugo an sayyi'ati allati minha ibadatu ijli
nder gedde kalluɗe goo ɗon nder maaje rewki ngaari na en ɗon no wondi no ɓe haala gissa bani israila nde ha gissa maɓɓe kam jonta kana ɓe rewi no ngaari nder gedde maɓɓe kalluɗe goo ɓe rewi ngaari na ɓe hawrani Allah betana mum ɗum yo goɗɗo laaro kanko bo ha kuuɗe maako ɗe o huwanno ɗume o waɗi min baadi ha ɓaawo majum ɓaawo ni ɓaawo ɓe huuɓi kalluɗe go nden ɓe tuubi ɓe acci rajahu an ha ɓe lortake ɓe acci huugo kalluɗe go min baadi ha ɓaawo huubu wa amanu billahi ɓe nuɗɗini Allah laaru an bo derɗiraawo julɗo min be ma fuu daga yande en ñuufi ha wargo hande gedde kalluɗe mawɗe ni ɗe a andi fakkat ɗo ka geddal mangal ko keña andamo bo hande ka andini fakat geddal mangal jeenuna yargo banna wujjugo na jambugo goɗɗo na tuumugo goɗɗo na fewugo na fewnugo goɗɗo na ɗum ɗo ɗum ɗuuɗi fanti useni nder gedde ɗe min be ma fu wolaɗe en kuwina kay woodi kam to nini woodi kam ko woni ɗo men jotta ka en nana aya ka Allah seniɗo wiɗo en jawa en tuuba Allah wi summata fu hoti ɓe tuubi sarɗi tuubu bo to geddal hakkunde goɗɗo be Allah ka sarɗiji tati tan o wasmita to ɗon no huwa geddal man o acca o andina bo o metata ɗoftuko ha geddal man faw ha o maya sarɗiji tati ɗo to ɗi kawti geddal man hakkunde maako be Allah yo jonta ka Allah yaafomo gedde man accuka non ma ha kallum mo huwino man do Allah windana mo jotta kam kuuɗe boɗɗe on pellel man illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu llahu sayi'atihim hasanat ɓe aton ma ka Allah wattita sanjana ɓe kuuɗe kalluɗe go fu warta kuuɗe boɗɗe kadderɗirawo juɗɗona Allah seyni en na wodani en seynore en heɓi ko e seyra be majum ɗum tinin ɗum masin ha mo Allah fondi tuuɓi dey tata jooɗu an ka wiya min kay ko huwi pamaɗum ɗo kam na ngam marka ɗume waɗata ngam ko a huwata pamaɗum mbiɗa pamaɗum man ɗo to Allah nangirima be man noy hisnete to geddal gotogal laatake ngal jogitake ha haqqe ɓi adama sarɗiji nayi ɗin kam ɗi tawama jotta ka se sarɗiji tati kadi ɗon ɗarumo de sarɗiji ɗi kadi ɗon jotta kam se sarɗiwol nayaɓol wara sarɗiwol nayaɓol bole a wujjino goɗɗo daga daranda a jambino goɗɗo a waɗi détournement na ɗum a wiyata na a yilawigo jambi ka wiya détournement a yaha a hokkitamo hunde man malla bo a toramo o yaafe kadi jotta ka sarɗiwol nayaɓol se wara tawe e ɗon والذين عملوا السيئات نسأل الله السلامة والعافية والذين عملوا السيئات ثم تابوا من الرسالة مدينة ما شاء الله الحمد لله والذين عملوا السيئات بالكود كالود ثم تابوا هوتي بتوبي رجعوا أنا بلوتي بأجل بيم النبي موسى غورو بغاري من بعدها باوتوبو وآمنوا بالله بنبني الله إيمانا كدوم سينا تكايمون سبتا nden anni a wara tokko kuuɗe boɗɗe tokka dow man inna rabbaka andu jawma min baadiha ɓaawo man aya tawbati ɓaawo tuubugo lagafurun lahum ko ɗuuɗa farantijo ɓe rahim bimɗuɗa hinnotijo ɓe kuuɗen kuuɗe boɗɗe en heɓa kanje man ɗo ɗe sanjana en kuuɗe men kanɗuɓe annabi innal hasanati yushibna sayi'ati innal hasanati yushibna sayi'ati ande kuuɗe boɗɗe ɗo dillinan kuuɗe kalluɗe yo nden kam en ɗuɗɗine huugo kuuɗe boɗɗe en heɓa ɗe jaaɗo kuuɗe men kalluɗe man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha mo wari huwi kuugal boɗngal gootal o woodi sappo bana yeru majum wa man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha mo huwi kallungal bo warjatake koyna yeru magal kadi mo laatake kuuɗe muɗum sappo ɗi nder kuugal gootal on wari jaali kam na masibo waɗi hen muɗum tuuɓen derɗiraɓe julɓe tuubu laamu nden Allah seniɗo wiyata o laati o hinnoɓe o yaafoɓe rahimun bihim kinnoɓe
ولما سكت عن موسى الغضب أخرج الألواح ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. قال الله جل وعلا ولما سكت عن موسى الغضب وقت تكر دئي موسى سكت أي سكن تكر دئي موسى أجن موسى الغضب تكر أخرج الألواح وهي اللهاج التي ألقاها وسكن لهم وفي نسختها دونها بالدماج أي ما نسخ فيها قويندا هرماج أي كتب قويندا ها اللهاج بوكودا كد من الضلالة كوي مجرى ورحمة للذين هم هيدي بن يرحبون كلا بربهم جومراو مأبه يخافون هيدي بن كلا بجومراو مأبه وهو أخذ اللام دون مني الله سيدي وي أن تكره النبي موسى دئين ولما سكت عن موسى الغضب أي بمراجعته هارون له بين درراو ما كان النبي هارون يجمو دان وادي بين بون هاي بدون دوغاري حيث نكو الانا له الكلام واعتذر له درني كو النبي هارون اوينني مو بول يلتتني مو بو وفي الكلام استعارة بالكناية وفي حاول تمان ودي يبقى بلاغ وياتا ودي وجناكي ولده بسو موردون أي سبح الغضب بأمير قام على موسى ونندي دي تكره دو بنا عمره وندو داري دو النبي موسى فأمره بإلقاء الألواح وأخذ براسه عمره وأمري النبي موسى سكن الألواح دن ننغ هور درو وتوا ذلك المسبح به نندي دينا دور من تكبير ورما له بسير من لوازمه nden o sakkini ɗum o sappini ɗum ɓe hunde koye dismini ɗum man wa huwa sukutu kanjum on jeende fa isbatu tahiyi ɗum tabitinki nde ɗo warti ɗum hilɗinki wa fi sukuti isti'aratun tabaiya ha ɓerde ɗo wi sakata ɗo bo wodi isti'ara wodi ko wuyana wonde ko tokkata ɗon haysu sabbaha sukuna bisukuti nokku o sab o nandidini deɓɓuki ɓe jeende nde oɗo go de'iti siriwgo annabi musa nde de'iti go nandini ɗum ɓe jeende wastu'ira ismul musabbahi bihi bil musabba nden inde nandidinaɗo ɓe ɗum ko wu'ana kadi hokkitina nandinaɗo wastugamina sukuti sakata bimana sakana o seeki ha jeende go bo o wi jeeɗi be mana on man de'i wato tikkere mako de'i kadi ala tariki istiharati tasrihiyatu tabaiya do ɗatal ko istihara laɓɓinaka nden ka ɗo tokki dow ko wari hen maka ɗo balaga wolwata ɗum wama waɗa min musa alayhi salam min algadabi laysa nasiyan an su'i hulugin wa adami ilmin ɗum ko ƴeefi ko ƴummi ko ukki ha annabi musa ibgo e tikkere ɗo ɗum laataki kañumman ɗum ƴeefake ɗum hafti ha ngam dalila alɗugo jikku manda bo ngam soyde ñeñal maako ɗey na non wa innama huwa gadabun liintihaki hurmatillahi tikkere man ɗo nde laatake annabi musa tikki ngam dalila haramji allah on waƴƴa sekkita wala yunafi lhilma kañumman ɗum riwata ñeñal maako o laatake o ɗoɗo muñal maako wona ko ɗume kala baɗum yo ka maɓɓe mbi إذا قيل حلم قل للحلم موضعه وحلم الفتى في غير موضعه جهل وإذا قيل حلم تنوي أمام نيال دواتو برا منيال ساتوغو توي آمانون أويا كاي منيال دو بينو كوري ممدي ناكالا ياكي كو ديفو أمونياتا وي منيوغو دركيجو
haa ko luuti nokkuure muñal kanjum ka ɗum majjere on waɗi a anndi annabi Musa bo watta ɗon kam wa ma qila inna Musa lamma kana galilul hilmi way ko wi'a nde annabi Musa laatake o famna ñeñaljo amarahu llahu bi ilanati min kalamin li fir'auna kanjum waɗi Allah seniiɗo uurimo ɓe hoynanaako fir'auna konngol haa nokkure Allah wiimo kanko ɓe annabi Haruna faqula lahu qawlan layyinan mbiyeɓe konngol koyngol ɓe wina ngam laatake annabi Musa ñaɗɗo masin kanjum waɗi Allah wi noon to faqula lahu qawlan layyinan to wa Muhammad alayhi salam Muhammadu bo mo jam Allah tabitani lamma kana kamilul hilmi nde o laatake kanko o timma ñeñaljo amarahu llahu bil iglaji alal kuffari Allah umri annabijo Muhammadu ɓe ñaaɗan ko heferɓe ɗon ɗo Allah wi haysu qala nokku Allah wi waglus alayhim ñaaɗan ɓe o wi to nani yimɓeji ɗo mbi'a noon o wi yimɓeji ɗo mbi'a annabi Musa nde ñaaɗɗo Allah o umri ɗum ɓe hoynugo annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kayum bo ɗelminan ɗo haala Allah umri ɗum ɓe ñaaɗugo o wi fa huwa batilun la asla lahu o wi kanjum way ɗum fewre wala asli sam wa innama alladi yugalu inna kullan kamilun fi lhilmi ko wiyete kam annabi Musa annabijo Muhammad alayhi salatu wassalam kala goto maɓɓe fu timmuɗo heedi ñeñal muɗum wa kullan imma mamurun bil ilanati awalan kala goto maɓɓe fu laati umraɗo bil ilanati ɓe hoynuki wolde awla ko bo o ɓuraka ɓe hoynuki wolde nden kam nokkure ñaaɗugo ɓe ñaaɗat nokkure ɗelmin ko haala bo ɓe ɗelminan ni ɓe mbayi fa ija takarrara dinu wa sabata wa amaru bil jihadi to nini dina tabitake dina man ɗo ka qirrama ka tabitake ɓe umrama jihadi umiru bil iglaji yaake man ɓe umrete ɓe ñaaɗal kadi hada huwa alhaqu nda ɗo woni gonga wa man nafa an hadin minhumul ilma faqad kafara o wimo riimi ñeñal wi annabi Musa wala ñeñal ko bo wi annabijo Muhammad on wala ñeñal o wi on man hufri Allah seniiɗo ɓe ɗo hikima muɗum ɗo nelal muɗum on ɓe jarata ɓe andi pellel ñaaɗugo ɓe andi bo pellel hoynugo amma min ɓe maka nana non en mbayi enen ka ko ɓurata nafugo ɓurata woɗugo ɓurata fottango yimɓe kam al ɗelminana ɓe konngol on to aɗo ɗelminana ɓe konngol ɗo ɓe mbawa ndeɗitanago ma to aɗo ñaaɗa kelɓa bana maccuɓe ma ɗo moye a dolata jooɗa nana ɓe dilla tan ɓe acci adduɗanma waɗa woɗu kadi a waaja feere ma kadi moye gajata yaake man nasalullah salamata wal afiya ɗum o wi walamma sakata an Musa algadabu wakkati nde ni tikkere de'i acci annabi Musa akhjal alwa o hoo'i adduhaje alladi algaha ɗe wudinino ɗum goo wa fi nuskatiha ɗum ha bindudimaje ay ma nusika fi ha ay kutiba ko winda her adduhaje goo hudan kanda min addalalati go e majjere andi innal huda hudallah kanda ɗum kam kanda Allah seniɗo to wa rahmatun e hinnaye lilladina hum li rabbihim yarhabun heedi ɓen kuɗan ɓe jawmirawo muɗum moye heɓa toye goɗɗo heɓata hinnaye to heɓa hinnaye Allah to la o wiya khafuna kulan ɓe wa udkhila laamu nada malal maf'uli litaqaddumiha ha o wi li rabbihim ɗo wahtara Musa gawmahu annabi Musa suɓi yimɓe mum ay min gawmi nder yimɓe maako 70 rajulan worɓe 50 ɗo o suɓi ɓen man to ɓe jahata ɓe ema kamɓe man tawol min mallam yabudil hijra ha nder ummatore maako ɓe ndewayno ngaari goo o suɓi ɓe bi amrihi ta'ala ɓe umrore Allah ɓaŋiɗo o sufti ɓe nder maɓɓe liɓigatina Allah seniɗo wi ngam wakkati amin aydil wakti alladi wa'adnahu ngam wakkati kirki min inani annabi Musa bidiyanihim fihi ɓe wadduki maɓɓe kamɓe man ɓe ngara her wakkati man liyataziru ngam ɓe geldita min ibadati ashabihim ijla ibgo e dewal sobiraɓe maɓɓe rewino ngaari goo ɓen man yimɓe laaɓɓe kadi ɓe ngara ɓe gelditana ɓen man ase jam hakkilo to yi yimɓe ɗo huwa kuuɗe kalluɗe ɗo sey yeddito tora Allah seniɗo yaafuye ngam fakat ɓeeɗo haa ɓe huwata geddal ngiyata ɗo ɓe majjuɓe majjere on hukki nden nden ɓe woyti waɗi ɓe rewi